weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni ton dulmaji dembe e nder galle Moustapha Dema ko on waktu yoni ha nder galle Mamadou Sognana di ceeɗowo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ko fati dossier Madiambal Diagne jaydiyanke toon to tribunal mo Versailles leydi France dirtini nogase joyi ndu lewru andete beele ma o artire leydi Sénégal ma o heddo toon to leydi France to leydi Mauritanie caggal nde o taƴana duuɓi 15 e kaso o wulliti toon to cour suprême hande subaka o andi ko ɗin duuɓi 15 o lelto e kaso woni gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie to leydi Mali armée leydi Mali holliti waɗi fiyande e ballal ndiwowa ɗum ko toon to région de Bougouni hakkude noko biyeɗo Siré Kora kame kolon jibaɓe teɓɓiti pittali kewɗi kame motoje kewɗi wi état majeur général armée leydi ndi to Guinée Conakry natti waɗede ɓere ɗiɗi laaɓi ceer général Mamadi Doumbouya ma jee e ƴamoɓe lefol laamu taw ko laamu ɗin sumgoji jogoɗi wadde nogase jeetati lewru fannuɗo yogay landaji diwaɗi kame société civile kolliti loppeta ɓe ngala hen kabruji men maraen ha to Guinée Bissau Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria Gabon may jaa to Souda Tanzanie jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yogay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe am diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo nde yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mabare naya jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba onon finoɓe to Jolofa ha tenti to mbay hawa gaydaɗal koyle alpha beeli hela boola dara jolofa ko sawdi ko taari ɗum kala aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe kala taw kadi o jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama tamboto ɗum ko almuɓe khalifaɓe jeeyaɓe toon to lobbudu sen mbi lobbudu noon ko waliyo Allah mawɗo woni toon o saaha lomtiɗo woni cheikh Eliweli Ndiaye taw kadi kanko e yaadiɓe mum kala maɓe mbaw kadi wadde hen golle paydine no feewi taw kadi ko innali Allah ene ɗofti ɗum madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko gammo an yeela gowɗo wadde kala hitande ɗo cuuɗi men mbay hawa ɗum noon waɗata ko ñande 15 ndu lewru ndu gonɗen wonande kay sokhna Hadja Hawa Ka guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ene bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala jiɗɗo hen kadi yiide ko waɗi fayida kala e madhuji annabi o e wajuji e wasiyaji kala ene wawi ahate e ndi leydi gaynaka bertidi hoddidi hakkude fulɓe e safalɓe e seɓɓe kamɓe kala woni jolfuɓe koɓe neɗɗo o goto kumpital men ɗemgala pulara lawol battuwola 19 wola taw ko assemblée générale ko fati banggue université de la francophonie ñalɗi mum fuɗɗima hanki o e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal tawtorama ɗum hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye kame hohoɓe tambiɓe on fannu e nder discours makko ɓuuri artude kay koye ɓen wittiyankoɓe jangde towre to jangde towde kame scientifique en mawɓe kono kadi e ɓen wittoɓe yogay gande kala nde ɓattitto ɓe sukaɓe janggoɓe e duuɗe beele kadi sukaɓe Afrique naɓe tenti Sénégal keeɓa gande taw kadi gande dowrowe ha mbawa tigui kañumenne wadde wittoji ko witta ko wawa latade wona gande naftoje ɗum woni koyɗol ngol o yiɗani o saaha jaɓɓal francophonie wonɓe lulade e nder leydi ndi Sénégal hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye joɗodima taw kadi koye sete nelaɓe Fonds monétaire international taw ko FMI ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴƴi no feewi wonande kay nelaɗo taw kadi ganduɗa ko Abiba mo mbiyata Abiba remar o on noon ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴƴi no feewi ɗen toɓɓe noon wonande ma FMI dusodiri e Sénégal guila projet ji dendaɗi
hay gueɗe goɗɗe kala ɓe garti noon ko fati ha hande ko haalte nder leydi ndi Sénégal ñamande suuɗani nde o saaha nde laaɓani taw haydara Turki Sénégal jokkodiral mum ma ɓeydo no feewi ɗum wi noon ko ambassadrice mo leydi Turki taweteɗo Dakar laamugo leydi ndi Sénégal caggal nde o hollinno wonande hitande fandeɗo nde 2026 ma leydi Turki kay wat kene tolno e 14 projet ji mantiniɗi ko fade banggue minuji ngaaluji cuuɗi nder leydi e nder 14 wonande région mo leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon o holliti wonande Recep Tayyip Erdogan ko horejo leydi Turki ma wan jillu mum e nder leydi ndi Sénégal hayso tawi woni kay o haalani ngu ñalngu walla ni oɗon a data ko fate jangde leydi Sénégal wonande tambiɗo jangde lesre nde o jaagoɗo biteɗo Guirassy Moustapha Guirassy o haaɗi o saaha kala ko fate enseignant ji taw kadi ko tambade yogay postoji taw koye association ngaji ko wayno parents des élèves wonde hen président ni vice président ni kolaɗo koɓala kuuɓal ni wonde trésorier ɗen gueɗe kala nde jomumen bellitto e golle men mbasa tigui jeeyede ɗen gueɗe ngol katgol noon yalti koye nder discours mo haalano holliti oɗo saaha ɗen gueɗe kala koko ceerda haallaɓi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi ndi Sénégal holliti wonande kay kan wuji jeeɗiɗi ko fate banggue rafi mbiyata fer de la vallée des Rifts oɗo saaha ene ɓeydo layde nder leydi ndi Sénégal taw kadi koye région ngaji jeenayyi e nder leydi ndi to ɓuuri hen mantinade o holliti ken tolno e 3jeetato o saaha waɗaɓe confirmé ne gonde oɗon ñawa no gasen jeenayo wasɓe pittali mum taw ko rafi o jeeyi sababu 316 selluɓe ha mbi wen woni hen kadi oɗo saaha ene kolkisa taw wona ɗum woni ko jogui ko gartatena koye cancer haɓade ɗum to banggue rewɓe guilay enɗi hay utérus kala to bakkel poste de santé Samba Yiɗe kame yeni gara noko mbiyata gande ken tolno e 160 debbo wawi tigui holkisede ɓandu muɗum ƴeewe taw ko cancer du sein woni cancer enɗi kame cancer col de l'utérus taw kadi ko cancer wonande terɗe rewɓe ɗe gueɗe kala mbawi tigui ƴeewede wi noon ko docteur Diawara Rahmatullahi o holliti noon tato hen ƴettama en charge woni hen kadi 14 oɗo saaha enen goni e ƴewdede so tawi kay jogaki ko fate banggue oɗon rafi taw koye ɗin fannuji siftinde mon ndu lewru octobre manduɗo ɗo kala ndu inira ko lewru haɓade kala ko fade banggue rafi cancer ha tenti noon to banggue rewɓe so tawi a watti tinde indima ene juwa walla ne muusa walla ne ngata ko wayno ɗen fannuji kala ene wawi ɓattirɗa ɓen heftuɓe ɗin fannuji wasata ɓe jiita rafi gonɗo hen law nde tawno cancer de sein ene yaaha ha jeeye sababu indi taƴe walla wonta rafi mawɗo mo ganduɗa ne jeeye sababu ni joomuma dañde hen caɗele mawɗe no feewi dossier ma Jamal Diagne o jaydiyanke mo ganduɗa kañum woni kay directeur général taw kadi ko groupe mo mbiyata groupe de presse mo mbiyata groupe presse avenir de communication taw kadi oɗon communication oɗo hen groupe presse mo ardi kanko noon ma Jamal Diagne o tawete ko toon to leydi France ko wana ɗum ko noon ko justice mo leydi Sénégal ɗaɓɓuno nde artirte e nder leydi ndi Sénégal ko fati e milliard uji kewɗi men gonoya no gasigo milliard taw kadi koye marché transfert ko fate banggue 12 milliard taw koye ɗiɗon fannuji kala ɗum jeyno sababu noon wonande o waɗa mandade arrêt international kalɗo yiyande o jaggate kanko on ma Jamal Diagne ko waɗa kono dossier makko gonno ko toon to tribunal mo Versailles ko hande o kay o noddano tigui gam hettede o ñalawma hande noon dossier o dirtinama ha nogase joyi ndu lewru ko nden andete beele ma o artire leydi Sénégal ɗaɓɓande leydi ndi walla ala wonande sériya leydi France ma accumo toon ko waɗa ɗum ko noon avocat ji makko kolliti ma ɓeydu darde mumen beele o wawa heddade toon taw wona omo wawa artude hen jeheten ko toon to Tambacounda wuro wiyetengo Saare Thilal ko noon ko tana musto waɗi toon jafoɗon Saare Thilal ko tana musto waɗi toon ɗum noon ko suka debbo mo duuɓi 13 cukalel dewel mo duuɓi 13
kam jaggi kala mum liggi hoore mum welti ñande capantate goo lewru octobre mayduɗo hen nandu tawa noon komo wasi fittade makko bammakko holliri omo joguino rafi biteɗo épilepsie ko wona ɗum ko noon gendarme ɓe loskoɓe on fannu gudditi hen enquête jaƴƴo no fewi Tongor ene tawe Dakar ko laana ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ko kan nanga ñande goo nduɗo hen lewru ɗum noon aka jolni ko ene tolno capanɗe jeegomo ɓen wonnoɓe suuɗayru yimɓe faali toon to Espagne capanɗe jeeyiɗiɗo ko worɓe jeetata ko rewɓe kamɓe kala noon ɓe nangamɓe tottama toppitiɓe on fannu siftinimon ñande nogas e jeegom lewru octobre laana giwnoka to leydi Gambie kane kadi nanganoma toon to Ngor aka jolno kene tolno e temedere capanɗe joyi ɓen kala mbawi teɓede hen gam haɗede yaade jeheten ko ten to Rufisque ene tawe nder Dakar tone kadi ko cafrowo taw koye safruji fina tawa kañum waɗa garde à vue kanko noon ko MD woni inde makko ɗum ko caggal walande kay kiline makko rewɓeɓe e kala hen garɗo so tawi omo loota ɗum walla mo ƴewana ɗum so musata ɗum ɗo walla caɗele ɗe walla so tawi wondi ko jinne ne haɗi ɗum resede ɗen fannuji kala heewide ko joomum yo ɓooro so ɓoorima o fawa jungo makko walla o fota walla waɗa vidéo dabbo o wiya ko noon o liggorto walla so tawi joomin noddimo téléphone waɗa appel vidéo wiya joomum ɗo musata ɗo mem ɗon walla hollam ɗon ɗo jiɗɗa meme walla to jiɗɗa rese ɗo hen ɗin fannuji kala o waɗa hen vidéo caggal mum noon wonno waɗiri esprit makko omo fooɗa kilneɓe woɗɓe dañino rewɓe hewɓe jiiɗuma kolli en metti mumen portimo plainte caggal nde suka debbo goto nde waɗɗum appel vidéo o nanguiti oɗo ñalawma hande no waɗama garde à vue omo fadi ñawore makko jehetena ko aton to Madina Gounass wuuro teddungo taw yen toon Amadou Samba Lo oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi ko guerte goni ko fettete toon guila e makkari ha e maaro ko kala ɗum ko caggal e ndungu ngu silti ha laaɓi hande Madina Gounass wuuro teddungo ko guerte ko noon kadi kono ko gawri ko makka ko maaro ɗe gueɗe kala ene artana men e nguɗo faggudu yimɓe kala ne keño beele kadi gaynude ha laaɓa nde tawno kala cakkitiɗo guese ne keewi ñayeje Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe annudinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass o saaha mo gonɗen dendagal wuuro teddungo Madina Gounass e guure seraji ɗe kala mo jiiɗa koye guiro wona gam etade wadde feere yalta guese wasa sakkitade nde wonno oɗo saaha kala ɓe jiiɗa so pini subaka ɓe ko otoji dawrata guese ɓe ko automoto ɓe ko motoji ɓe ko weloji ɓe ni ko hay koyɗe jarata hakkude duggere guerte machallah hakkude kadi e soppere makkari ɗum ni fayida gasi kono kadi e gandanɗo hoorema rendinde maaro ko lappa ɗum nde wonno soñanama ko ɓooyi waɗa joowe o saaha ko rendinde ɗum wawa feere lappa ɗum lowa e sakuji artira e nder galle muɗum mo jiiɗa kala ko état de guira nde wonno kala kolongal ngal ganduɗa kala hen sakkitiɓe toon to kolongal to ɓen gayni haydi onon tan e guesa e kolongal he ene heewi so kala e saaha ko fate nayyi beyi baali tampina joomen e rengol ngol ɗum saabi kala mo jiiɗa noon ene aña sakkitade kolngal ngal bandira ko gayna jaaha hayde kañum tan joom heewi tampude caggal ɗo to banggue dammiri ha e nayyi e ko nandi hen e oɗo saaha mo gonɗen bandiraɓe kala pinɗo foof ko toon dawanta ɓe hen gudda palasuji ɓe gudda bitikaji ɓe kadi dawa ha ñalla kolngal so jeehi ewo sa gonɗa kiiɗo garta e woɗɓe ganduɗa hakke ko guese men goɗɗi kañum so jeehi coñal so yonti dako lulo toon fodde yontere ɓe ko joni ɓe hini ko lewru ha gayna ha laaɓa so gayni ha laaɓi jolna autoji gartira ɓeɗo ganduɗa guese men goɗɗani ngol goɗɗugol mbaɗa dawa jofta joomum dawa ñalloto hiira jofta ga wuuro waala ga so wi ko ruttiro ɓe hen kadi toon mbaalata so mbaali rende ko fuɗɗa soñede ko rende ko fuɗɗa lappede ko nde wonno saahaji jalluɓe ne hen ha e ñamne hen lappa jowata gayna garta mbaɗa gara tawa woodi no addu sakuji nayyi ɗo fof ene wona hen wadde oɗo saaha mo gonɗe hamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe kala ko corti guese ɗe e golle ɗe hano hannirta ni Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi guese ceerno ba kamɓe hamdulillahi rabbil alamin ba heedani e caggal oɗo saaha guerte ɗe duggama gasi makkari ndi
sappama gasi oɗo saha koye maaje he wona so Allah hollamo jaaɓi kañum kadi heddi ko natti hewde ɗum kadi ene koye soñede wona oɗo Sam Abdoulaye Mena Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass feeɗe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andadinma Sara Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo tugura teddungo Madina Gounass golle man jooɗi peewi ɗum woddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngeni ndi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie caggal nde o ñaawano taw kadi ñaawno caggal nde o ñaawano e sariya leydi Mauritanie ɗum noon wonno ko duuɓi 15 o taƴanano kanko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdelaziz ngam jamfaade kono kadi dirtinde koppreje leydi ndi jeyno sababu noon kanko yaadi makko woni hen ko duuɓi ɗiɗi woni hen ko duuɓi 5 woni hen koko taƴana ko duuɓi 15 caggal mum noon avocat ji makko kolliti ɗum ko dossier politique fiindirani haydara ko mawɗo leydi o wonno ala kala ko foti hen rewrede ɓe gulliti to suudu towndu woni cour suprême ɓen noon ko hande tigui jaltini sariya o wonande kay ɓe lawɗini wonande chambre criminel de Nouakchott ko taƴannomo duuɓi 15 kanko hande o taƴanama duuɓi 15 kaso firti noon ko kanko Mohamed Wuld Abdelaziz ma o lelo duuɓi 15 kaso ngaalu makko kala tette taw kadi ganduɗa kala ko fate fodde makko to banggue wonande politique kala a yowe ɗum hankkadini wonata e sifa makko o wonani goto tan kanko e ɓen ɓe o ñawduno ko ñawano ko kala goto hen kala ko ɗum woni ko nduɗo suudu hande taƴani joomum taw koye dow on sariya gila hanki noon avocat ji makko kanko Mohamed Wuld Abdelaziz ɓe erinoma Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie nde haalata o dossier politique neɗɗo mabɓe koko haɗa fodde mum accete yaaha bolol mum ko rewra ko kala gonnoɗo hoorejo leydi alani fodde rewrede so wona taw ko politique woni ɗon ko haɗa ko nde ñawore hande o avocat ji makko kolliti jonnani ɗum hay seeɗa a kolliti hen metti mumen mawɗe no feewi teskama ɗeɗo hen balɗe e nder Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie hay nder leydi ndi kala ene heewi ɓen wattotoɓe to Tidji Kadia tonne kadi ene tawe nder région de Tagana tonne kadi ko gorko mo duuɓi 60 kañum tawa ene welta ene yalti aduna o saaha noon ɓandu makko waɗama hen loskoji jaaƴƴi no feewi beele ko kanko yowi hoore makko walla ala ko liggaɗo ɗum ko caggal toon to Tafakh Nouakchott wonande suko gorko liggotoɗo to jagorɗo wonande kotki kame boowe kañum ne tawa nder galle muɗum ene welta ɗi fannuji ko teskaji o saaha ene feeña e kala saaha kono kadi koreji on suka tawaɗo toon to Nouakchott ene welta ɓe kolliti yiddeɓe ko yo lelawal waɗe e mayde o suko gorko ɓe koolaki so tawi ko bartiɗo oɗo saaha so wona kay taw won dewɗo ɗon taw koye dow fannu goɗɗo mo wona oɗo henna fannu keddoɗen koye leydi Mauritanie jeyeten ko ton to fasala ko keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ko camion giwɗo banggue leydi Mali kañum nanga par douane mo Mauritanie ɓe tawi hen noon médicament ji kewɗi contrefaçon taw ko kaɗaɗi nadde e nder leydi ndi kene foti wonde 32 kilo tawni suuɗa e nder on camion o saaha noon loskoji kewɗi ene jokki e oɗon sifa ngam kay ƴewde holto ɗum faano gadduɗo hol jamiɗo e ɗiɗon fannuji kala taw koye dow oɗon sifa beele ɗe gueɗe kaɗaɗe ene natta wonde e nder leydi ndi kala keddoɗen koye leydi Mauritanie gartaten koye catal tajour ɓe jettini duwaw taw koye dow inde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɗum noon ken tolno e million ngaji ɗiɗi koppreje giya woni ko totta koreji o debbo mayɗo e jibinirgol ɗum ko caggal nde funi sukaɓe tato ɗum ko toon to suudu safara ndu Nouakchott ɓen sukaɓe tato laamu ngu foti ma jogo cellal mabɓe guura mabɓe kono kadi ma waw toppitade ɓe ɗin million ngaji ɗi noon fayi tan koye koreji on debbo mayɗo e ngol jibinirgol taw kadi ene acci funeɓe tato e dow oɗon fanno jokkodiral ɓeydude hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame BAD woni banque de développement africaine de développement jillu balɗe joyya
to leydi Mauritanie nden jonde ko hakkunde gardiɗo on fannu kame jaggoɗo faggudu leydi ndi gueɗe dendade ngam ɓeydade yannude gollodiral hakkunde wonande leydi Mauritanie kame o banque ha ɓuri kadi wawde ɗoftude ɗum taw koye dow on fannu jaggoɗo faggudu holliti o joɗodima e c'était union walla o joɗodima ambassadeur union européenne taw kadi ko joɗaniɗo union européenne to Nouakchott laamu ko leydi Mauritanie ngam artude toɓɓe ciinaɗe ɓeydude jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame union européenne ha tenti noon to banggue ndelam kuɓam woni minoji tene kadi ko wayno énergie ko wayno kadi jangde ko wayno santé e nden ka guura e ɗiɗo sifaji kala maɓe jokkodiri hen taw kadi ko jokkodiral ɓurgal yajje no fewi taw kadi koye on fanno wonande hoore jaggoɗo leydi Mauritanie joɗodima e catal rewintoɓe golle mawɗe ɗe Nouakchott siftinde moon laamu nguɗo hen ɓe ƴetti police ji mawɗi kay ngam garɗinde Nouakchott guila e carrefour aji hay gueɗe kewɗe kala ngal catal rewindoɗen golle ɓe joɗodima ɗum ko hanki o kikiɗe e hoore jaggoɗo leydi ndi ngam artude toɓɓe jaaje to golle ɗe jarata o saa so tawi ko temedere wonno 60 fuɗɗima hen gasde firti ko ɗen golle ene ɓosano feewi sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie jaltini data on dat noon ko date lulde ngam voode ko fate banggue projet ji financement taw ko ɗen jagode golleji ɗi hittande ujunaji ɗi e 26 wonata ko 23 décembre 2025 so tawi jomiraɗo haaji taw koye dow oɗon fanno wonande jaydiyankoɓe heblaɓe heblogal ɗungo joguitiɓe fandare yidde joƴƴoyde ɗereji men ngam hebde carte de presse ɗum noon wonande kay jagorɗo ñeñal kame pinal e catal toppitingal oɗon fanno ɓe kolliti maɓe guddi demude ɓen jaydiyankoɓe yiɗɓe hebde carte mumen taw ko carte presse keptinaɗe e nder leydi ndi hay bowa leydi ndi kala ɗum noon jogori latade ko sappo nduɗo hen lewru ko nden joƴƴingol ɗin dossier ji udditta ha 31 lewru décembre ɗum jogori wonoyde ko toon to joɗorde jagorɗo pinal kame ñeñal leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali armée leydi Mali état major général armée leydi ɓe kolliti ɓe mbaɗi piyanɗe gulɗe jaw ɗum ko hanki 3 novembre e ballal ndiwowa kaɓe indiri daddowa daddo ɗum noon koye région de Bougoni waɗɗani no fewi sira koro kameno wireɗo kolon jiba ɓe kolliti o bage mo ganduɗa pewjirɗo jangoji ko ɗon tigui ɓe nderguiti bomboje ɓe teɓɓiti pittali kewɗe wiide communiqué état majeur armée leydi ndi ɓe tetti motoje kewɗe kame kaɓirɗe kewɗe no fewi to Bamako oɗo saaha ngakkugol carburant ne teska no fewi kono noon ken tolno 50 neɗɗo woni nangaɓe ƴettoɓe tan wonande cisternaji ene mbaɗa ɗum détourné ene mofta ene jeeya e suuɗaru beele daña haalisa heewa laamu ngu ummini nde haare hersinide ngam caɗele teskade ɓene ƴeewa profitde beele ne ngalɗa heena ɗum noon waɗi koto nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo légal biyetegal Misia Bogo légal biyetegal Misia Bogo kame sogoni koro kame kalabankoro ɗe leyɗe kala hewɓe nanggama toon taw kadi ganduɗa ko camion ngaji citerne gujjaɗi walla ni jiltaɗi taw koye suuɗayru ene itta on carburant ha laaɓi ne yeeye taw koye suuɗayru ɗe gueɗe noon ko gueɗe cattuɗe no fewi ɗeɓe kolliri ɓe jonnani ɗuma hay seeɗa taw koye dowɗo sifa garten koye hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta hanki o waɗi jillu makko toon to Bougoni ngam uddidemo dawal ɗimmal taw kadi ko ɓulli ngaluji cuuɗiɗe leydi ndi hinde littiyoma ɗum noon ko ngaalu wonande ɓulli kewɗi doole no fewi ɗum noon ko hanki o ɗum laati e nder discours makko o holliti ɗum ɗo henna kala ko ƴellidde faggudu leydi ndi foof noon faati koye leydi ndi beele leydi ndi wawa yitade hoore mum tawtorama Malick Diaw gardiɗo CNT woni suudu hakkunderu kononne kadi yogay terɗe jagorɗe e leydi ndi ha tenti toppitiɓe oɗon fanno garten no fewi ken tolno 65 millions koppareji dollar woni ko wanja hen ma wona 36 milliards koppareji franc CFA woni ko wanja taw kadi
koye dow oɗon sifa to kuccala biftonodemo kanko on gonnoɗo sarɗiyanke mo kuccala inde makko noon ko Abou Agouzer Mayiga Abou Agouzer Mayiga wo biftono gila nogase tati lewru ota o biftono ko gila tan nogase tati lewru ota wo accita noon ko ñande capantati goo lewru octobre o waɗi duuɓi ɗiɗi e juuɗe wonde jenim ɓen biftinoɗo ɓe taw ko ɓen joguitiɓe o accitama wi noon ko gouverneur o kame koreji makko woni Abdoulaye Cissé taw ko toon to Kuccala oɗo saa noon andaka taw beele o biftira ko o accitira ko haalis walla ko ration ko wawi wonde kala ma en garto hen so tawi en keɓoyi hen ko ɓuuri labde paɗen ko toon to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya yaltini yimɓe kala e deƴƴere no feewi ɗum ko caggal nde hewɓe cikkiti hanki o beele ma o jee eɗi sumgoji présidentiel tijjaɗi nogase jeetati lewru fandudo walla ala ko way wonde kala o acci tan ko ha kikiɗe sanga 15h 16h ko nden o jole oto makko wondude nden kay kisal omo fayi toon to cour suprême ko toon o joƴƴinoyi ɗereji makko holliti ma o jee eɗi sumgoji ɗi ganduɗa taw tottaki ɗum IFDG landaka sellu Delen Diallo nonne kadi RPG Arc-en-Ciel landaka Alpha Condé kame Sidia Touré ɓe kala mbawata tawtorede tawno koɓe wiyaɓe ɓe jaɓɓi dosde ɓe timminani sarɗi wawde tawede hen ko ha ɗum ko noon waɗi candidat ji joƴƴiniton ɗereji mumen ɗum noon eɗen gandi kanko général Mamadi Doumbouya wonno kuddata ko 2 septembre 2021 o folluno ko laamu Alpha Condé o waɗi transition duuɓi 5 hayso mankuɗi seeɗa oɗo saaha gonaɗo o jeyama e ƴammoɓe leffol laamu ko fate banggue noon wonde force vivre kame yogay landaji lundo kala kolliti jaadani hande jaadani janggo ten o hollinno e wondore makko ko jeeyetake ƴammoɓe leffol laamu e nder leydi Guinée ko wonde kala ɗo saaha kama o jeyama e ƴammoɓe leffol laamu caggal nde o joƴƴini toon candidature makko jeheten ko tan to Guinée Bissau wonɓe e huma jarribo walla mbiyen orgal sumgoji moni kala ne huno somi heeɓimen waɗɗum mami waɗɗum yogay landaji lundo Oumar Sissoko Mbal woffodi ɗi sumgoji mbaɗi ndewne lawol kono kadi waddi yeeru kewɗo no feewi to banggue Sénégal démocratie mum e wooti mum kala o holliti koko tugnete kono o holliti ma gueɗɗe kala ndewne lawol siftinde moon Guinée Bissau jogol suɓɓoyade hoorejo leydi mum ko nogas e tati lewru novembre ɗum noon ko leydi ndi ganduɗa waɗi kene tolno e kuddataji 4 guila heeɓi manditari e hoore mum 17 taw kadi ko tentative kuddata mo lattaki Oumar Sissoko Embalo heeɓi hen wonande kay miijo pollugol laabi jonɗi no feewi to Côte d'Ivoire sumgoji sarɗi yankoji haala mum ne jokki haalede beele jogorani waade no sumgoji présidentiel yogay landaji mawɗi ko wayno landolora Bagbo Tidjani Thiam beele ɓe ma jogo tawtorede walla ala ɗum ko hanki o jaagoɗo saria leydi ndi o holliti ngol joƴƴingol ɗereji puɗɗingol jogorol gasde 12 nduɗo henna lewru wonande kay an joƴƴinowo dossier ji ma ɗi eɗin dossier ji ene hen ko wiyete certificat de nationalité so tawi noon woni a jibinaka e leydi he ma won tan e caɗele mawɗe no feewi ne hen kadi casier judiciaire taw meeɗan dañjude caɗele e saria leydi ndi ɗi dossier ji timminta o joƴƴinoyo ɗereji mum beele kay wawa suɓade sarɗiyankoɓe walla jee e ɗiɗo hen sumgoji to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré ko hoorejo leydi ndi wo jooɗodima e Jacob Zuma gonnoɗo hoorejo leydi Afrique du Sud baɗɗo jillu mum toon to Ouagadougou ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi kankon Jacob Zuma o holliti o saaha miijo makko e peeji makko kala ko wallidde faso to banggue nden kay kisal e koyɗi mum oɗo saahaji yiiɗi latinde kala beele wawa latade kono kadi AES ngal cetal tammigal hakkude leydi Burkina Niger Mali beele kadi wawa timminde fandare mum e oɗon fannu to Nigéria yogay jayndeli garti koye digali walla ni wonande podole walla ni wonande kadi girbande Donald Trump ɗum noon ko sappande nde Donald Trump sappani wonande laamiɓe leydi Nigéria so tawi ɗi wargoji batteɗe Isa'iyankoɓe dartaki toon to leydi Nigéria minne komi janowo e dow moɗon
ka haala noon addi haalaji mawɗi toon to Nigéria ha ganda laamu leydi ndi yeddi ha memi leydi wiyede kañum woni caggal pelle jogitiɗe aɓe gayna chrétien en taweteɓe nder leydi ndi ko haɗum ko noon hoorejo leydi Nigéria hollitini heeɓi joɗodade e hoorejo leydi Amérique gam famminde ɗuma ko yahata o saaha kañumen juuɗe men moddani hen haydara to leydi Gabon ɓeydanama nden kay kisala taw koye maaje Guinée ko mbiyata golfe Guinée caggal e kala saaha joguiɓe laaɗe ne gara ene bifto yimɓe mbaɗomen pilotage ko nande e ɗen gueɗe kala siftinde mon leydi Gabon kala temde nde limɗa 75 ladde nde ko hoɗaka woni hen ko ndiyam e leɗɗe kala ɗum noon rende ɗum weeɓata armée leydi France wallitiɓe to banggue drone bawɗo weeyde balɗe ɗiɗi balɗe tati taw jippaki ala kala ko zappata ɗum fof aɓe laara ɓe jiiya gam habtade wonande kay ɓe natta ɓe leydi mabɓe ne mbaɗa hen ko wayno piratage uji ko nandi hen kala to Soudan ɗum ko caggal jango wannogo to El Fasher ha natiri e juuɗe FSR woni tan paramilitaire en ko wona ɗum ko noon wonande laamu leydi Soudan erima nde Soudan tikkanta imira Arab Uni gam jofede peɗeli ko ɓe goni caggal paramilitaire ne ballita ɗumen to banggue armée ji ko wona ɗum ko loni erima o saaha wargoji musli e gañiɓe tampuɓe mbaɗama e ɗe balɗe lewru mani do mayirɗe muɗum toon to El Fasher no ganduɗa waɗi caɗele mawɗe 60 walla mbiyen tan 36 000 ujunere o saaha dogi fayi banggue leydi Tchad ne wondi e caɗele mawɗe no fewi to Tanzanie caggal sungoji bannoɗi no gase 9 lewru octobre ñalawma hanki o ko altina wonno ɗum ko caggal nde hollira wolande kala temedere o dañi hen 97 piccal 66 kanko on biteɗo Samia Suluhu Hassan o debbo laamiɗo leydi ndi hanki o darima e yeeso sariya leydi ndi o suuti jungo makko wondi ma o jogoro leydi ndi jame kissala ɗum ko caggal nde lundo ngo kala haɗa tawtorede ko wona ɗum ko noon lundo holliti ma ɓe kewi no fewi kanko o debbajo wo lomtino ko jeune mugli mo ganduɗa yaltedino ko hitande ujunere nogas e goho caggal nde suptono o wonno tan ko lamɗo parentérim ko joni kay o suɓa taw koye banggue kartal joolam jaberi may jaɓɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV habrina ɓurtimtude e joolam jaɓeeri e ñalawma hannde poɗɗo ɗon ko leyɗele dunde Amérique to beyi ene wayno administration Donald Trump wawi wono bayinde ñande altine tatti lewru juin ujunaji ɗe nogas e joyyi ko fatte noon ko wiyete kono ballugol ko fatte alimentaire ko woni aide alimentaire e nder kadi wawɓe kadi dañde ɗum ma won 50 taw ko million woni américain aji ma waw kadi ussede ɗum noon ko e nder lewru ndu gonɗen saabi ɗum noon ene wayno ko faggundu walla won budget o moɓe jogino o woni koye yaarude wono caggal ɗum noon ko guila e ma won jolni wono lewru gouvernement on wawi kono wiide wonde kadi ma wawi kadi ittude fodde milliard uji 4 piccal 65 kalis ko dollar tawa ko fond mom be ko fond urgence ko ɗum noon wawde kadi kono finance uji ɗum noon de woni wawde wadde université wayi tawa jokkude ko programme SNAP ɗum noon ene wayno koye oɗon fannu wonde wono programme public mo biyata kono aide alimentaire ko ɗum noon ko wawde ɓe kay wiide wonde kadi alaa sago ɓe mbawa kadi taw kadi ɓe mbawa kadi couvrude fodde 50 e nder temedere wonande kay e ngol ɗon hono ballugol wonande kadi ɓen tawa ko rofolɓe no fewi e ɗum noon ɓe wawi noon bayide ɗum ko jago tan ko fatte kono ndema e nder tawa ko ɗin document ji tawa ko jiɗi siyar ha nde ko toon leylere ko derde Amérique to derde wayno den leylere derde Amérique Donald Trump holliti ngar dingo tawa ko Maduro e laamu tawa ko toɗɗo Venezuela woni koye e seɓɓitade nde tawno o wi ko nde oɗon ene saaha caga kadi nde waɗa nde yewtuda toon e tawa ko jayndiyankoɓe ne dewde o wi wonde mata kam on heeɓi mbawa kono wadde e waddude makko on wi wonde ɗum ɗon jombani nde tawno wonde noon kano haala o wi noon mo sikki noon oɗon laamu mum woni koye oɗo saaha ko yidde kadi taw kadi ko seɓɓitade Israël
ene wadde ko oɗon ko noon on ex procureur général mo hono koɓe taw ko leydi on Israël biyeteɗo Yifat Tomer Jéri Salami mbede kanko de ko bonɗo hono tagar goppunoɗo golle makko guila ñande aljuma capantati golle wuuro yorko ma ujunnaje ɗe nogas e joyyi oɗo saaha noon ene wayno de ko majjunoɗo kono yitama toon wawa kono jagguede caggal kay e nder mbi wonde e nder cadre service mabɓe toon to prison mabɓe toon won gueɗe tawata ko baɗɗe toon tawata ko fuité e yaltito e nder prison mabɓe andidima toon tawata ko fati noon e gueɗe kamtoɗe no feewi e on vidéo jaltuɗe nder réseau sociaux ji ko ɗum o waɗi oɗo saaha jaggue demowo toon Afghanistan e ɗum noon e ñalawma taw kadi ko ñalawma heccanki o fayi ñalawma hanki o ɗum noon enene ko fewde e ñalawma hanki o ɗum node ko leydi ndi ko yerɓi toon yimɓe jo mbawi wurtade hen e jomumen e fodde yimɓe 150 ɓen ko barmuɓe toon to Turquie ene wayde kamɓe toon e ñalawma kadi taw kadi ko ñalawma taw ko hanki o kañumne ene wayde toon to leyɗele wonde leyɗele fodde leyɗele jeeta Qatar Jordanie Pakistan Indonésie Arabie Saoudite Égypte kañum e Turquie kañum ndendi toon ngam ƴewde no ballitiri leydi toon to plastique toon to Gaza kadi ɓe ƴeewa ñimnugol tawata ko dartirgol tawata ko jayli ɗi toon mate kadi ma hono dartade toon ɗum woni koɓe wonno jonde maɓɓe toon e ƴadde tawata ko sakkude wono peeje ngam wallude ndiɗo leydi Sahar Abdoulaye Sahar ko ɗum tummuɗen e dongre Afrique taw kadi koye fate joram jaɓeri e ley hanki ñalawma hande o taw wonno ko dane musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodji gorko mo sando ngam weltare a yawti Alhassane Oumar Mbodji ngam weltare a yawo TV gorko mo sarandogo golle man jooɗi peewi to karallagal to ko Seydou Abouba ɗo yesso alirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena